بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. caggal moolade jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wonde yo dandu en e worode cheytane diddaɗo ga yurmede makko e yettude jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kanko woni jetteteɗo kandude e yettede e ñagademo kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala yo juul e annabi meɗen ɗum woni muhammad sallllahu alayhi wa sallam. Eɗen gondi ɗo e fedde meɗen ɗum woni walde meɗen walla sen jiiɗi mbiyen association meɗen biyeteɗo aljamiyatul khayriya lil istiqamati l islamia fi Mali, ɗum woni ABDIM, association de bienfaisance et droiture en islam au Mali. Ko ndeɗo walde gonduɗen ɗo eɗen gara haalde golle payodinde ko walde nde waɗi, inchallahu kadi jeeɓen ɗum. Walde nde ganduɗa mawɗo mayre ɗum woni hoorejo walde nde, ɗum woni hoorejo fedde nde ko oustaz meɗen Cheikh Ahmad Kane mo ganduɗa jeeya ko nokku meɗen to Nioro e wuuro men wiyetengo Gadiaba Kaƴel, jooɗiɗo ɗo e Bamako. Kanko woni hoorejo fedde nde, omo jogui gollidiɓe hewɓe e fedde he inchallah. Fedde nde holto woni? Fedde nde nde tawete ko ɗo e Bamako, kanum e nokkuji kewɗi e nder Mali. Ende tawet ɗo e Bamako kanum e nokkuji kewɗi e nder Mali, kono 16 o woni ko ɗo e Bamako, leegal biyetengal Kabala, ɗum woni Kabala S. Fedde nde ene jogui panditale, ɗum woni hadafuji sen jiiɗi mbiyen walla bituji, ɗum woni panditale 4. Fanditare wotere ko alwihidatu, ɗum woni yimɓeɓe foof rendudeɓe ɓe gona gotum e nder fedde he. Fedde nde ala e gollude e mbadi wonde ɓeɗo ko mofoɓe juuɗe munen, walla ɓeɗo ko tellinoɓe juuɗe munen, walla ɓeɗo ko tijjaniyankoɓe, walla ɓeɗo ko gadiriyankoɓe, walla ɓeɗo ko malikiyankoɓe, walla ɓeɗo ko ɗum ɗo. Ala, fedde nde woni e gollude koye rendinde yimɓe kala biɗo ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah a jeeyama e fedde he. Jonno heddoto ko ya ar golla janta yimɓeɓe gollen ko foti gollede hen ko. ɗum ɗo woni fandare arwanire. Fandare ɗimmere ko hollum? Haɓade ko wiyete al bid'atu sayyi'a, ɗum woni bidaji bonɗi. Sen mbi bidaji bonɗi holko firti wadde bida moƴƴo ene woodi, fedde nde ala e haɓade ɗin bidaji, ala ko bidaji bonɗi fedde nde haɓoto. Holno fedde nde haɓorto bidaji bonɗi? Ko nannude ɗum e nder wajuji, fammina rendo ngo taw ko qala allahu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah wi annabi wi, andina yimɓeɓe hunde nde oɗo bida bongol makko e holno boniri, waɗa feere yimɓe goɗɗito ɗum e wadde organisé wajuji e andinde yimɓe bidaji bonɗi ha yimɓe mbawa woɗɗitade ɗum. Toɓɓere ɗimmere ko hollum? Ɗum woni haɓade majjere. Haɓade majjere, fedde nde ene jogui toɓɓere tataɓire, ɗum woni haɓade majjere. Haɓorade majjere, jangude, kala gonɗo e fedde he ene darda yo jangu kone nafamo aduna makko e lahara makko. Yo jangu o anda no remirte, yo jangu o anda no ñootirte, yo jangu o anda no mahirte, yo jangu o anda no laamorte eno yimɓe ndendinirte mbaɗe gotum, yo jangu kone nafamo aduna e lahara foof. Eyyi, ko hono noon kadi fedde nde ene jangina. Fedde nde ene jangina seede muɗum. Fedde nde ne mahi madrasaji, sukaɓe ene janga hen gila e qur'ana ha e gueɗe goɗɗe. Janguɓe ga kadi ɗumen ɗo ha jogui tolno towgo, fedde nde ene nuldaɓe yaade e leyɗele goɗɗe, kontinde janggueji mabɓe, waɗoy toon université ji e ko nandi e muɗum, kontina jangge muɗum taw ko jangge dowrowre yaadude e no sa'a o worini. Ko hono noon kadi fedde nde toɓɓere mum nayaɓire ko wallude
ballal wonande ɓen hatu jimɓe e wallede ko wayno miskineɓe fedde nde ene walla miskineɓe fedde nde ende walla hatu jimɓe kala ko katujinɗa fedde nde ene wawi ene dartanma sababu holno keɓirta ko katujinɗa ko fedde nde ene walla yatimeɓe fedde nde ene walla tiiɗiraɓe ndiyam e asande ɗum ɓulli fedde nde ene walla hatu jimɓe e jangguinirɗe walludeɓe ɓe keeɓa jangguinirɗe fedde nde ene walla hatu jimɓe e misiddeje walludeɓe ɓe mahane misiddeje haɓe mbawa rewde hen jomiraɗo subhanahu wa taala e ko nande muɗum ene heewi gueɗe goɗɗe ko fedde nde watta kono ko ɗeɗo toɓɓe nayyi woni ko ganduɗa ko fedde nde basi e dow muɗum ɗum woni jooɗi e dow muɗum wadde nden a andi to fedde to oɗo ko leñol mane oɗo ko leñol mane oɗo ko leñol mane ɗum ala toon ko l'islam o rendin toon yimɓe joni noon kala ko gollete ene golle toon ko wawde wallude yimɓe fawade e ɗeɗo toɓɓe nayyi eɗen jiiya to banggue ballal fedde nde ene walli ende walli ko wiyete yatimeɓe ende walli ko wiyete miskineɓe ñande ñalawma nogas e jeegom lewru jeekoɓiru ɗum woni wiyetedu avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗum woni le 26 6e mois 2022 ene hawra ñalawma nogas e jeeɗiɗi lewru jeenaɓuru ɗum woni wiyetedu ramadan hitande ujunere e temen nayyi e capannayyi e tati ɗum woni le 27 9e mois 1443 e nder oɗo ñalawma fedde nde golli golle payodinɗe fedde nde golli golle payodinɗe golle labtuɗe to banggue wallude yatimeɓe kanum kadi e miskineɓe nde wonno yatim ko kañum woni cukalel hande kañum wonata gorko janggo yatim ko kala suka kattiɗo bammum foti ko gorko walla ko debbo sen daari en tawan konngol alyatim konngol ngol e pirlitare maggol e nder ɗemgal arab ceertuɗe ene ari e nder qur'ana fodde nogas e tati ko wiyete alyatimu walla yatiman walla yatimayni walla alyatama joli e nder alqur'ana fodde laabi nogas e tati laabi hen 17 koye ayeje jippiɗe madina laabi hen 6 koye ayeje jippiɗe makka ɗum ɗo tindinta wonde yatim ko hunde fotde toppitede fotde wallede yatim noon foti omo jogui jawdi ko yatim o wiyete omo hatujini e wallede walla ko galo so bamma ko ruttima e jomum ko yatim o wiyete omo hatujini e wallede ɗo woni galo ɗo omo hatujini e wallede no jawdi ndi renori hawo mawna o tawandi ɗon ɗo ala hay hunde ɗo omo hatujini e wallede banggue fittanu makko saabu ko yewede o wondi omo yeewa jinnaɗo makko gorko omo hatujini mone lomto darde jinnaɗo gorko yewtida e makko waajomo wiyamo waɗ wiyamo accu omo hatujini kadi mone ne'amo ɗum woni toujours lomtotoɗo bammakko on ne'amo needi moƴƴiri janggueji ko jangguete ko jangguinamo mecce ko jangguete ko jangguinamo no gurno sukaɓe ne'irteni ne'iramo noon ko hono noon kadi banggue maddiyan ɗum woni dañal omo hatujini e wallede hen omo hatujini e heblanede ko ñamata honon sukaɓe heddiɓe ni omo hatujini e heblanede koltu makko ko ɓornoto omo hatujini e toppitede e banggueji foof so toppitama maw fewnu rendo maw wallu ko heewi so mawni kono so toppitaka wonan ŋakkere nde ganduɗa ene wona sababu so mawni o añan bandiraɓe makko ko ɗo association abdim ɗum woni aljamiyatul khayre lil istiqamati l islamia ndaari tawi wonde wallude yatim ko dewal Allah ko hunde nde ganduɗa ene ɓattore jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kamɓe wadde noon ɓe kebli gollude golle ɗeɓe ɓattoro ɗum jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ɗen golle woni hollum rendinde jawɗele e yimɓe woɓɓe foti ko association ngaji walla e nokkuji goɗɗi walla yimɓe association ɓe hoore muɗum rendina ɗen jawɗele hokka yatimeɓe ɓe sa'a juldeji e ko wona sa'a juldeji association omo jogani hande o omo jogui 123 yatim ɓe ganduɗa ko rasmiyan windaɓe ene jooɗi ɓeɗo lewru fo ene woodi ko poti hebde ko jiida e yatimeɓe suuɗiɓe ɓe ganduɗa inde mumen bindaka ene ballire nder fofde ko gollirde konngol jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ɗo wina wa id akhadna mithaqa bani israil la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana
wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnasi husna. Allah wi bani israil yankoɓe on tumande nangodirɗon e Allah aadi wonde wat on ndewata hay hunde ko wona Allah, wat ndewe hay hunde ko wona Allah, te kadi moƴƴane jinnaɓe moɗon. Allah nde haali hoore mum tan rewni hen ko jinnaɓe, moƴƴane jinnaɓe moɗon, jokke enɗameje moɗon, bandiraɓe mum ɓattiɓe moƴƴaneɓe, ko honnoon kadi wal yatama alyatimeɓe kadi moƴƴaneɓe, wal masakin miskineɓe moƴƴaneɓe. So tawi wonko joguiɗon balleɓe, so ngala ko joguiɗon konon dokkaɓe, wa qulu linnasi husnan, kalane yimɓeɓe konguɗi moƴƴi. Saabu qawlun ma'rufun wa maghfiratun khayrun min sadaqa. Konngol moƴƴol ɓuri moƴƴude, ɓuri jogade valeur to jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e sadak mo ganduɗa ene wondi e waju walla dokkal. Nden noon fawade oɗo aya e gollirde ɗum ɗo e ɓattorade jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wallude yetimeɓe e gollandeɓe, association biyeteɗo Abadim o toppiti yetimeɓe to banggue pittali munen e to banggue needi munen e to banggue dokkal. Annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi wonde ana wa kafilul yatimi fil janna, mino e on toppitiɗo yetimeɓe minen gondi nder aljanna. Eyyi firti ko ballowo yetimeɓe ko aljanna woni janje makko. Nden noon ko ɗo association on daari wonde golle l'islam hertoraki julde tan, hertoraki korka tan, ndeka noon toɓɓere mawde nen toon ko wiyete ballodiral nder gurdam. Association waɗi ɗeyto gueɗe foof, kadi gayni ɓeydi hen ɗeɗo gueɗe, andinde yimɓe diina l'islam ko diina moƴƴo, diina belɗo. E toɓɓere wonde nden ko miskineɓe. Nde wonno miskin ko hunde nde ganduɗa koye rendo he woni, koye rendo he woni, ene hatojini e wallede joguiɓe ɓe. So tawi ɓe joguima koɓe jogui ko, ɓe keddorima, ɓe kertorima kamɓe tan, ɓe ɗacci miskineɓe ɓe, ɗam ɗon gurdam ɗam yuɓɓani, ɗam fewani. Miskin noon ene wallire ko wiyete attabarru. Attabarru ko woni hollum, aɗa jogui leydi jajdi ko wiyete guesa, taƴa hen taƴitinde wotere, aɗa wawi remde, aɗa jogui moyen muɗum, aɗa jogui ndiyam muɗum, aɗa jogui kaɓorɗe muɗum foof gollirɗe, taƴa hen lowre wotere, mbiya kala ko rema e ndeɗo lowre meɗe wuuri meɗe tawa emi tawaka foof ko yetimeɓe jeeyi. Hankadi nam ɗum ɗo woni tabarru. Eyyi mbiya kala ko heɓa ɗo ko yetimeɓe jeeyi. Walla guitta defte joƴƴina, mbiya wonde ɗeɗo defte mi joƴƴiniɗe yoɗe jangguira saabu Allah e nelaɗo muɗum, yoɗe jangguira saabu Allah e nelaɗo muɗum. Kala ko kertinɗa pour julɓe ɓe ngala hono muɗum yo naftoro, wiyete ko tabarru. Nden noon ɗum ɗo ko toɓɓere mawde dardade e diina l'islam. Neɗɗo foof ko jogui foof omo hani miccitade miskineɓe makko, o ittana ɗum hen gueɗal. Miskineɓe ene ballire kadi golle maɗe, commerce mo mbatta o, dañal ngal keɓata hen ngal lewru foof guitta hen hayso temedere joƴƴina banggue, mbiya ɗum ɗo joƴƴinanmi ɗum ko miskineɓe. So yeehi ha heewi itte miskineɓe ɓe dokke. Sa wawa wadde noon, nde jaaɗa voyage gartuɗa foof guitta hen fodde seeɗa, mbiya ɗum ɗo ko miskineɓe jeeyi ɗum. Miskineɓe ene ballire e ndiɗon mbaadi. Miskineɓe kadi ene ballire ittugol jakka. Ɗum ko l'islam haali ɗum, hunde ne woodi ko wiyete jakka, ɗum ne itte alɗuɓe ɓe guitta ɗum, ɓe kuccina ɗum e miskineɓe leñol ngol ɓe mbawa naftorade. Kono miskineɓe ɓe dokkirte ko haɓe mbawa gollude, kamɓene ɓe giwa e miskinagal, ɓe daña, ɓe mballa woɓɓe. Wona wonde yoɓe dokki tan ɓe ñama ha laaɓa, ɓe garta ɓe jooɗo, kadi janggo e janggo ɓe cakka juuɗe, ɓe mbiya yimɓe eɓe katojini. Miskineɓe ene ballire kala leñol, kala yimɓe galle. Goto mabɓe fof darna bus sappo lewru fof, walla goto mabɓe fof darna nogas lewru fof, walla goto mabɓe fof darna temedere lewru fof. Ɓe joƴƴina, ɓe ndendina ɗum, ɓe dokka miskineɓe. Ɗum woni wiyete mashruu sadaqatin ailiyatin. Ɗum woni sadak mo ganduɗa ko leñol ittatamo e nder galle he, ɓe ndendina, ɓe dokka mawɗo o, ɗum woni hokke miskineɓe. Ɗum ɗo foode no miskineɓe dokkiraka yoɓe keddo e miskinagal mabɓe. Ala ɓe dokkira ko yoɓe ndar koɓe keeɓi ko, ɓe ƴeewa koɓe golliri, ɓe guewa miskinagal. Miskineɓe ne ballire kadi janguindeɓe, eɓe jiiɗa jangude janggueji mawɗi ɓe donka. Eɓe jiiɗa jangude janggueji mawɗi ɓe donka, eɓe ballire banggue janguinede sukaɓe mabɓe, saabu ɓe mbawa yoɓande ɓen. Ɓe ballire banggue sakuji sukaɓeɓe ko jaari école, ɓe ballire banggue defte, ɓe ballire banggue kayeji e ko nandi e muɗum, haɓe mbawa jangude.
ko hon noon kadi miskineɓe eɓe ballire banggue jangguinede mecceji kala meccal godgal ngal yimɓe gandi nafoore ene e muɗum miskineɓe ene ballire e banggue oɗon banggue haaɓe mbawa wawde meccal ɓe guiwa e ngallo miskinagal ko hon noon kadi yaade juuroyade yaade e famille ji miskineɓe juuroyɗaɓe daña ko moftuɗa nawanaɓe dokkaɓe ko mbaadi e wallugol miskineɓe ko hon noon kadi aɗa jogui entreprise gollirɗe alhamdulillah golloɓe ma ɓe fof Allah newniɓe dañi e golle he ko hon noon kadi ƴewde famille ji miskineɓe kadi ɓama hen yimɓe ɗiɗo tato nanna ɗum e gollirgal ma he haaɓe mbawa hutorade ko dañete ko ɓe mbawa iwde miskinagal he ɗum kadi ko mbaadi e wallugol miskineɓe e ɗiɗon mbadiji ɗi kalɗen wallude miskineɓe ɗo association Abdim ene golla ko heewi e ɗeɗo gueɗe saabu wonto association nawata janggoyoɓe to ganduɗa so heddima kamɓe tan ɓe mbawa yaade toon janggoyde association wonɓe waɗanta madrasaji ɓe ganduɗa so hattino kamɓe tan ɓe mbawama hande koye mabɓe madrasaji association ko hon noon ene jangguina banggue ñooti association ene jogui hay machine aji ɗi ganduɗa rewɓe ene mbawi janggude hen ñooti ɓe ballitoro janggo gurna mabɓe association ene juuroyo famille ji ɗi ngala ɗi ganduɗa ko miskineɓe walla ɗumen saabu Allah e nelaɗo muɗum ɗum ɗo foof association waɗa ɗum o amma ko kalten ɗo ko noon ko association nangudemo jakkaji e juuɗe alɗuɓe o rendina o fecca ɗum e miskineɓe association ene waɗa ɗum ɗum woni oɗo ñalawma mo kalɗen le 26 6e mois 2022 association waɗi ɗeɗo golle o nangui jawɗele ɗum woni jakka immorade e alɗuɓe o fecci ɗum e miskineɓe eyi même on ñalawma kadi o nangui jawɗele kadi e alɗuɓe o fecci ɗum e yatimeɓe nden noon association ko association payodinɗo mo ganduɗa daraniɗo gollowo golle labtuɗe alhamdoulillahi rabbil alamin bandiraɓe julɓe ko jebɗon ɗo ko ɗum ɗo woni ko kolla ɗon e golle association biyeteɗo Abdim ɗum woni aljamiyatul khayriya lil istiqamati l islamiyati fi Mali ɗum woni ko jebɗon ɗo e golle association he so tawi kadi goɗɗum kadi ne woodi mamin kollu on so Allah jaaɓi onon foof oɗon bisma e ɗeɗo golle alɗuɓe ɓe ene bisma e ɗeɗo golle ɓe ndewna e lawol balle mabɓe ɗe ɓe ndewna e lawol labtugol yetto ɓe foti yettede e muɗumen ɓe gila ɗo e nokku men he taw wona wonde enen patti alɗuɓe woɓɓe ko honnoon kadi alɗuɓe woɓɓe kadi immorade e nokkuji foof ɓen kadi so gaddi kadi ma watte eko woodi ko wawa wallitede firti wonde ko alɗuɓe men ɓe koye munen yooɓe gar ɓe janta e ɗeɗo golle ɓe mbasa accidde association e alɗuɓe nokkuji goɗɗi nde wonno goto foof ko aljanna o dartata aljanna o ko hunde sodetede goto foof yo immo sodana hoore mum aljanna o jomiraɗo subahanahu wa taala wawa yobde ɗum ko ɗum ɗo woni ko jiiɗen e ɗeɗo golle alhamdoulillahi rabbil alamin yallah nawru hunde yeeso eɗen jarno ɗum woni rais o président association ɗum woni oustad Cheikh Kane kanko e tinnare makko kanko e gollidiɓe makko guila e mawniraɓe makko ha e miñiraɓe makko ha e bandiraɓe foof e leƴƴi certuɗi kamɓe foof ɓe jarama ɓe tinnima kamɓe tinnare assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين